أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. bandiraɓe caggal yettude allah e julde annabi sallllahu alayhi wa sallam, min calmini on, min juurima. ha joni eɗen garta e yewtere meɗen konngol l'islam, yewtere nde mbaɗeten ɗo e ayawo meɗen Pindi TV kala ñalawma aljuma so tawi oɗo saaha yonti. hande so allah jaaɓi ha joni ko fate asakal kaleten, inchallah. hande ma en kal ko fati e asakal jawdi, gila e kalisaji meɗen ha e marchandise uji meɗen, ha e kange e kalis nde wonno fof ko gotum. asakal kalisaji meɗen ɗi kutortoɗen ɗo ɗi, asakal muɗum teskete koto kange e to kalis gal woni kalis tafeteɗo o. sa heeɓi temeɗɗiɗi mbuɗu ma walla menkelleje nogas to banggue kange, so tawi ko gasannoɗo kange e ogirɗe muɗum, o asi kange o heeɓi ko ina timma menkelleje nogas. menkelleje nogas sa nani ɗum e peseji meɗen hande woni 80 grammes, manam garamuji 80. sa heeɓi fodde muɗum e kange, asakal waɗɗima hen. so tawi ko gasannoɗo kange, so kange o yalti tan o lawƴi ɗum, o heeɓi hen garamuji 80, hankkadi o askat ko ɗon o askata. gasannoɗo kalis, ogirɗe kalis yalti, o heeɓi hen fodde temeɗɗiɗi mbuɗu kalis, yo andu asakal waɗɗima hen. hankkadi no askirta, o limat nayaɓal 10 o yaltinta. nayaɓal 10 sa nani woni 2,5%. to kange o to kalis o foof ko ɗum woni ko yaltinta asakal. so limi foof kala ko hawri o fecce ɗum pecce 10, feccere wattude 10 nde o fecce ɗum pecce 4, feccere wotere nde ko ɗum woni ko yaltinta asakal. ko hono noon kadi joguiɗo kalisaji meɗen ɗiɗo, soko CFA, soko dalasi, soko uguiya, walla euro, walla dollar, walla ko nandi hen, o holno teskorto asakal makko, holko waɗɗoto e makko haw aska. so tawi o heeɓi ko ina timma coggu menkelleje nogas, omo wawi sodde ɗum. menkelde foof ko garamuji 4 woni menkelde. so timmi nogas noon, e woɓɓe ina pawa hen seeɗa. so timmi nogas, ɗum woni 4 laabi nogas firti 80. 80 grammes, o ene mbiya 84 grammes, 84. kono 80 ɗi ɓuuri sellude, ɓuuri holnade. sa wawi sodde ɗum, sa heeɓi kalis ko ina wawi sodde 80 grammes kange, andu an a timmini ko wiyete nisab woni dottone ɗe ganduɗa, so tawi dañal neɗɗo yettima toon, oɗo woni hankkadi battowo askude. ɗum noon so tawi wona ogirɗe, so tawi ko ogirɗe ɗe o asanno kange, so yalti tan o askat. kono so tawi ko liggotoɗo walla ko nandi hen, paggittoɗo ha faggi jawdi muɗum, oɗo ko ñande timminde nden teskete hitande arore. so timmi hitande, ene compte banque makko, walla ene boutique makko, magasin makko, marchandise mo ganduɗa ne wawi sodde kange fodde 80 grammes, oɗo so woni hen hitande, woni hankkadi o yaltina asakal, o calcula. so calculi jawdi makko ndi foof, so o fecce ɗum pecce 10, feccere wotere nde wattude 10 nde, o fecce nde pecce 4, feccere wotere nde ko nden woni ko yaltinta asakal. ko hono noon sen mbi fodde garamuji 80, eɗen gandi kange wona coggu goto jogui, wona façon goto. ina waɗi
14 kara e qualité kanŋe o on ɓuri webde on o saha wiyama ine prix mum ine hawra e ujunnaji 5 CFA. Ina waɗi kadi 18 kara on rewi hen 18 kara o wiyama ko ujunnaji 7,400 jarata o saha to tolniɗen ɗo. Eyyi nde wonno kanŋe kam prix mum ine ngabba ine jippo eyyi woni 18 kara o kadi ha joni koye qualité e kanŋe he qualité ji ne seeti ine jeehi ha 4 eyyi ina gasa kadi ɓuura ɗum. So tawi ko 21 kara o on wiyama ko ujunnaji 9,600 jarata o saha mo tolniɗen. Eyyi so tawi ko 24 kara walla mbiya lengo woɓɓe mbiya lengo eyyi woni ɓurɗo woni qualité ɓurɗo e no wiyetene o saha on ko ujunnaji 13 wiyama ɗum woni ko garam o jarata. Joni noon ɓayi qualité ji ne serti holno watte koko hakkidi ko ƴettete ko woni ko ɓuuri hakkidade ko ɗum woni ko ƴettete. Eyyi so tawi ko gueɗe tati aɗa wawi calculde ƴetta gonɗo hakkude o kono noon so tawi ko 4 holno mbatta walla hay so tawi ko tati ni wonno holno mbatta ha keɓa ko ɓuuri hakkidade ko prix ji ɗi ne serti ko prix ji 4 certuɗi holno mbaɗata ha keɓa ko hakkidi ko a calculat a wiyama 14 kara o ko ujunnaji 25 ina gasa jaaha saaha mo aɗa aska taw ɓuuri ɗum sa namdima eyyi walla asakal waɗɗakima taw nde waɗɗoytoma nde taw prix o ɓuuri ɗum walla ɓuuri jasde hankkadi on saaha namdotoɗa calcula teskoɗa e on saaha ko jarata ko ɗum noon ko arwande nde tan arwande no neɗɗo andirta hankkadi foti wattude askude eyyi holto jawdi neɗɗo tolloto o anda hankkadi o foti wattude askude ko on sohli ko calculten ɗo ko kalten ɗo ko o saaha so tawi ko o saaha neɗɗo daari émission o omo yiɗi andude soko kanko asakal ne waɗɗimo ma walla waɗɗakimo hande o e oɗo dumunna yo calcul pecce 4 ɗe on wawi ƴettude ko ɓuuri hakkidade ko ɓuuri famɗude coggu ko woni ujunnaji 5 woni 14 kara o calcula ɗum o watta hen ujunnaji 7,400 on woni 18 kara o e o waɗa plus o ɓeyda hen o watta hen kadi 21 kara o coggu mum ko ujunnaji 9,600 o watta hen ko hono noon kadi lengo o walla mbiya 24 kara woni ɓurɗo forde on ko ujunnaji 13 o watta hen so rendini foof o calculi ɗum ma hokkumo ujunnaji 35 ɗum hawrata woni 175 000 so hawri ujunnaji 35 ujunnaji 35 ɗi o fecce ɗum pecce 4 eyyi nde wonno ko gadduɗen ɗo ko prix ji 4 ɗi jiiɗa o rendino o fecce ɗum pecce 4 so rendi so fecci pecce 4 hawrata ko 43 750 woni ujunnaji 8 hankkadi hawrata so fecci ɗum pecce 4 o heɓata ko ujunnaji 8,750 eyyi ɗum woni fodde coggu menkelde wotere menkelde ko ɓuuri hakkidade ko eyyi ɗum woni fodde menkelde wotere nde o heeɓi prix kakidiɗo joni noon holno waɗata menkelde nde en mbino ko ma wona menkelleji 8 ma neɗɗo heeɓa ɗum nde asakal waɗɗo joni o waɗa ɗum multiplié ha wona laabi 8 ujunnaji 8,750 sa calculi ɗum ha woni laabi 8 keɓata ɗon ko million ngaji 3 e feccere eyyi woni 3,500,000 eyyi CFA kon ko so tawi neɗɗo timmini kalis muɗum soko bitik mum soko kalis mum mo jogui walla ko marchandise mum bawɗo wonde foof timmi million ngaji 3 e feccere yo andu kanko o foti wattude askude woni ko hakkidi ko o saaha eyyi ine wona kadi ko ɓuuri dejja haqqille ko jiɗɗo heɓidade o so welama o daara prix kanŋe ɓurɗo jippade o woni ujunnaji 5 o calcula ɗum ujunnaji 5 sa calculi ɗum laabi 8 keɓata ɗon ko million ngaji 2 CFA omo jogui million ngaji 2 ɗi o mofti e banque ha hitande filti yo asku hen eyyi so welama ko ɓuuri dejje haqqille makko so hawri asakal waɗɗimo o heeɓi asakal makko so wona ɗum o heeɓi coggu sadak
walla bitik makko ene timmi ɗum million-ŋaji ɗiɗi ɗi o yaltina hen asakal so timmi hitande ɗum noon teskete wona nde udditi bitik o ko nde o faggi kalis o nde kalis o timmi nisab nde hankkadi kala hitande o calculat eyyi woɓɓe mbiyata ko haran calculte asakal mum kono asakal ko ñande nde keɓɗa fodde nisab nde ko ñande hen so arti asakal waɗɗima kono wona haran tan walla korka tan sa welama gardina seeɗa hawra lewru korka nani sa welama jaltina e korka he beele nde wonno korka kala ko neɗɗo sakki hen walla ko golli hen ko moƴƴi ine sowane ɗum cowanɗe aha eyyi 3 500 000 kala keɓɗo ɗum jooɗi ha hitande arti yo andu asakal ine waɗɗimo ɗum ɗo noon galleji makko ɗi o hoɗi o calculta hen pucci makko calcultaki eyyi walla omo jogui jeeyaɓe makko ha heewi o calculta en ɗe gueɗe motoji makko ɗi o dognata autoji makko o calculta ɗum eyyi ɗiɗo calculta autoji ɗi o yeeyata noon ɗi o somi walla o soodi auto omo yiiɗi pour haade makko ñamde kalis makko walla terrain o haade makko ñamde omo yiiɗi yeytude ko jeytowo e ɗeɗo gueɗe kam ne calculé ko yeytete ko marchandise eyyi kañum e marchandise gonɗo bitik makko foti jafo ɗon eyyi ko wamma noon cuɗari makko cuɗari daguidi eyyi ko debbo ine haɓɓa kanŋeji muɗumen ɗum ɗo asketaki calcultaki so tawi kanŋe o noon heeli ine jooɗi ɗon ko kotone ɗe walla soko cakka makko walla ko nandi hen kanŋe heeli o anniyaki fewnidde e oɗo kam ne wawi calculat ɗum eyyi hankkadi ko kanŋe jooɗiɗo kono noon omo anniyi fewnidde ɗum hankkadi o watta ko cuɗari makko ndi o ɓorgoto hankkadi ɗum o calculta ɗum kono noon so tawi ko gorko noon nde wonno gorko ɓorgade kanŋe ne harmani ɗum eyyi oɗo o calculat somo jogui cakka kanŋe makko mo ɓorgoto ni o calculat ɗum somo aska saɗa aska noon bitik ma saɗa calcula eyyi ko wayno ñamade en ko ñamduɗa yimɓe ko woni juuɗe yimɓe ma walla koko jawdi ma ne tetta walla ne wujja aɗa yaade jomum tribunal aɗa ɗamini heptu gañade mo eyyi aɗa ɗamini walla omo ƴetti e jawdi ma omo janfima aɗa nawimo tribunal oɗon e ñawore he oɗon ngabba oɗon jippo on suwa timmude o suwa yobdema eyyi eko nandi hen walla jawdi ma ndi kalfinɗa ɗeɗo gueɗe ko sa heeɓi ne keɓɗa ɗum nde ko ñane hen gaskata kono wona ñamade aɗa ñamli yimɓe saɗa calcula jawdi ma calcula hen ala accan ha keeɓa ñamade nde sa heeɓi walla ko tettano ko a hepti ɗum walla ko wujjano ko a hepti ñande nde keɓɗa nde ñande hen gaskata ɗum eyyi hayso tawi waɗi toon duuɓi sappo ñamade nde hikka o yomma a calculta asakal fodde duuɓi sappo ala ko hitande wotere woni ko calculta hen gaska ɗum eyyi so tawi noon koko kalfinɗa jawdi ma ndi kalfinɗa ndin ko sa hepti ɗum duuɓi ɓennuɗi ɗi foof a calculan ɗum eyyi nde keɓtuɗa nde ko nden gaskata kono a wiyata aɗa yaltina askal muɗum e ko joguiɗa ɗo ko ala accan ha gaddoya sa addi so tawi ko duuɓi 5 kalfinɗa ɗum ne leeli toon so ari duuɓi 5 asakal fodde duuɓi 5 ɗi foof a calculan jaltina ɓay ka desɗuno noon so heddima toon kañum weela ñamade noon ine gasa ko jomum woni yoɓani walla ko nandi hen aɗa halfini koolaɗo hankkadi kala nde gadduɗa ko nde gadduɗa nde gaskata kono noon a calculat no foti duuɓi waɗi hankkadi ko waɗɗino hen e asakal ko foof a yaltinat ɗum so tawi noon ko asakal remru walla beyi e baali en walla nayyi walla ko nandi hen walla asakal kalis ko kalɗen ɗo ko so tawi ko rokketeɓe asakal ngal nokku mo ganduɗa ko toon asakal ngal nawete ko yimɓe siforiɓe sifaji jeetati ɗi kaleten ɗo ɗi woni holɗum sifa gadiɗo woni biyeteɗo faqir faqir ne heewi ne waɗi miskin ne waɗi faqir ko basɗo kono noon miskin ɓuuri wasde faqir woni holon neɗɗo mo ganduɗa o ala ko ina wawi wurnudemo hitande hurde ko jogui ko so tawi o jooɗima o wondi hen wawa wurnudemo walla wurna ɓesgu makko walla wurna galle makko hitande hurde oɗo ko faqir oɗo omo jagga asakal
ɗum noon leyɗele meɗen ɗo leyɗele meɗen ɗeɗo ko ɓuri hewde e yimɓe temedere ƴettuɗa foof so renaki capanɗe jeetati ɗi foof ne jagga asakal jaggude asakal wona hunde hersinide wona neɗɗo tan basɗo tan jaggata walla basɗo ha ɓurti walla ko nandi ala hay so tawi ko jogui ko omo jogui ko ganduɗa asakal ne waɗɗi hen omo aska kono so heddorima ɗum ko wurnata fami makko o galle makko o no wayi mawnude ni ɓe wurnata ɓe o wawa wurnude ɓe hen ha hitande ara kanko omo jagga asakal omo jagga asakal omo hokke asakal kala mo ganduɗa ko jogui e jawdi ko so joɗima gollani jawdi ko jogui e jawdi ko wawa wurnude mo walla kanko e galle makko so ɗay kanko nafɗata galle o kanko nafɗata ɓesgu ngu wawa nafɗude ɓesgu ngu fodde hitande oɗo ne jagga asakal oɗo wiyete faqir ne rewi hen kadi biyeteɗo miskine woni mo ganduɗa kam ala haydara miskine o woni mo ala haydara kala nde o fini komo daaro e dépasse makko o adda walla dépasse janggo walla dépasse ɓawo janggo oɗo woni miskina oɗo kadi ne jagga asakal woni ɗiɗi ko hono noon kadi so tawi ko guure ɗe ganduɗa ene mbaɗi sariya ene waɗi yahoɓe ne jaggoye asakal ne gadda kamɓe jahata ɓe ndendinoye asakal ngal kamɓe gaddoyta walla kamɓe gollata hen ɓeɗo woni golloɓe hen ɓeɗo ina jagga en totte ene guittane asakal he ene totte hen hay so tawi ni ɓeɗo eɓe jogui kono noon eɓe totte hen peccowo ene totta miskineɓe ma walla kanko rendinta ɗum walla kanko addoyta oɗo ene jagga hen woni tati ko hono noon kadi eɗen koddi e hefereɓe eɗen jiiɗi ɓe nderɗa e l'islam ɓen woni wiyeteɓe mo allafata qulubahum mo allafi qulubuhum walla woni ɓe ganduɗa ɓerɗe mabɓe ine gowne e l'islam ene jinni e l'islam eɓe kodde meɗen eɗen jorti seɗen mbaɗanaɓe moƴƴere l'islam sene waɗana moƴƴere so ɓooyi eɓe mbawi nadde e diine ɓeɗo ine kokke asakal he beele ɓe jiiɗa ɓe jiiɗa l'islam o haaɓe naata hen ɓeɗo ne kokke asakal joyi o woni oɗo ko julɗo kono ko dahaɗo ko maccuɗo kalfaɗo guittene asakal he cotten kalifa makko wi ne sortiramo ne rim kon so naggam addama o rimɗintamo walla on namdimomo so addi ujunnaji naggam ma rimɗinmo eɗen mbawi ittude asakal he coden totten kalifa o rimɗinamo nde wonno l'islam kañum koko yiɗi rimɗinde yimɓeɓe rimɗinde yimɓeɓe maccugal l'islam ne haɓo ɗum sa so yeehi ha wiyama neɗɗo so woofi Allah so waɗi yoga e gueɗe sene yaltina sene waɗa kafara ko yo rimɗin yo rimɗin jeeyaɗo ɗum kadi firti l'islam ne waɗi favoriser ndimago jeegom o woni neɗɗo joguiɗo ñamale omo jogui ñamale omo rewe ñamale o ala ko yoɓiri ɗum oɗo kadi ina ittane e asakal he totte beele o yoɓa ñamade makko walla o yoɓane ñamade makko nde o yoɓane ñamale makko ɗe ɗum ɗon kadi ko hen jeeya woni jeegom jeeɗiɗi woni gonɗo e jihadi mo l'islam andi o kalen ha laaɓa jihadi mo l'islam andi o taw wona jihaduji meɗen kalteɗi joni ene gasa so en garoyi damal ko fati jihadi ma en kaaloy holno jihadi sellirte holno waɗɗorto e holno yiɗirte o jahowo jihadi he joɓade makko walla guura makko walla ko sonnirte silama makko en walla gueɗe ɗe o hutorte ɓeɗo ne kokke asakal he taw jihadi mo Allah haali o mo jamire ɗen o ko hono noon kadi ko wiyete ibnu sabil woni ɗanniyanke ɗanniyanke mo ganduɗa ko tumuranke to woni ɗo o ala dañal kewgal hay so tawi to wuuro makko to immi to ko galo toon omo jogui toon jawdi ha heewi nan toon kono to are meɗen to woni ɗo o ala ɗo ko ine yonamo walla o ala ɗo ko heewi oɗo ine hokke e asakal he ɓe oɗo watti jeetato ɓe limɓen ɗo ɓe noon ɓe limɗen ɗo ɓe
taw maccuɗo cottotoɗo ala hen ina sarɗa en taw jomum ko dimo kadi eyyi ko wona ko basɗo ko miskina walla ko faqir kono noon ko maccuɗo omo jogui kalifa makko ala saabu oɗo kala kokkuɗamo kalifa makko jeeyi kanko e kalifa makko foof kanko e ko jeeyi ko foof kalifa o jeeyi e oɗo tesketake hen aha eyyi ko hono noon kadi taw ko jomum ko julɗo eyyi so wona taw mo mbiɗen eɗen kokkira ɗum saabu wownude ɓerde makko l'islam beele o tuuba eyyi kono ko kefeero ni tan yaha lawol mum tan hokke hen walla ko nandi hen ala oɗo hokketake aha eyyi ko hono noon kadi bani hashim yanke tanum nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam sherifaji ko mbiɗen sherifaɓe tanum nelaɗo hokketake asakal ina hokke hadaya eyyi kono hokketake asakal hokketake sadak eyyi tanum nelaɗo ko hadiya hokkete tanum nelaɗo hadiya andi hadiya hokkete kono wona sadak hokketake sadak hokketake asakal eyyi hadiya noon yahantake kalen ɗum lawo gotol yaade e yimɓe gadde hadiya ala wona noon hadiya ko yimɓeɓe teddintama tottuma hadiya saabu teddugal maɗa kono ɗon rewde e yimɓe walla hay goto andama tan ɓe gandama ni gaɗa e muɗumen galleji muɗum aɗa honka subaka walla aɗa hawra e muɗum aɗa ara e galleji muɗum aɗa wiya ka sharif yo hokke hadaya ala wona noon ɗum ɗon wona ko nelaɗo janguinen sallallahu alaihi wasallam hadiya ko wayno dokkal kono noon neɗɗo rokkiranima saabu an ka miskine kañum ɓurma jawdi ne rokkuma ala neɗɗo rokkirma ko teddugal ka tedduɗo ara itti hokkuma ina wawi hokkudema taw an ɓuuri ɗum jawdi aha kono hokkirtama ko ha ɓeydo saabu teddugal saabu ƴiƴam tane sallallahu alayhi wa sallam ni hadiya tottirte kono noon wona no woɓɓe mbaɗata ni gara e galle tan calmina a anda jomum anda wima komi shérifaji mbiɗa arani hadi ayi ɗum ɗo joni ko jippinde ƴiƴam nelaɗo baɗɗo noon joni o jippin ƴiƴam nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam te ƴiƴam nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ne teddi kañum foti ko tawoyede fotani arni tawa yimɓe ne honka galleji yimɓe subaka law walla kikiɗa ɗum kadi kalen ɗum gotol ko hen jeeya e mo Allah teddini hokki ɗum ƴiƴam nelaɗo no wayi sattude nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ni kañum ina foti andude ɗum aha yimɓeɓe foti ardede tawa ɗum ne hokka ɗum hadiya e bandiraɓe ne wayno ko joginoɗen e waktuji meɗen timmi e en kaɗan ɗo so Allah addoyi en ñalawma aljuma paaɗo inchallah e jokken ha joni e gueɗe ko fate asakal wonno ko yewtere meɗen konngol l'islam ɗo e ayaw meɗen Pini TV eɗen jaɗanno to banggue caméra ji to e montage foof musidɗo meɗen Ali Fall wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh